ko gouverneur diwal Adamawa nantini kabaru o e wi Amadou Umaru Fintiri ko fanɗi fu fo yimɓe nogay e jeenayon maayi e nde hippande e wuro Giyaki e galluure Gombi e bangue rewo fulnage leydi ndi. Seedeɓe hewɓe kolliti ko yimɓe jogiiɓe kaɓorɗe woni ko kippingo wuro e wi mabɓe ɓe yimɓe waɗu boneɓe ana nata e nokku o ɓe yo puɗɗa fellude kala neɗɗo mo ɓe kawri. Seedeɓe woɓɓe kolliti yimɓe hewɓe mbarmi hen ka jonno ɓe dokkali limore ɓen yimɓe. Goto e ɓe seedeɓe holliti ɓe yimɓe mayɓe ko sukaɓe worɓe kañum e rewɓe ƴewannoɓe ballon woni ko pella. E wi seedejo o ɓe yimɓe bomɓe cumi église wuro ngo butikaji kewɗi kañum e motoji. Gouverneur diwal Adamawa holliti ana tumi yimɓe fedde kuliyankore État islamique waɗude ɗi fitinaji. Ka jonno fedde kuliyankore État islamique nantini ko kañum waɗi nde hippande. Ɓe kolliti ɓe mbari yimɓe nogay e jeeyon chrétien en ɓe bonni église wuro ngo kañum e motoji temedere.